tare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni to kawela kaƴela kangala modi bula katote paɗe boygala samatuna ko on waktu yoni ha to dumga wural fa e nder galle ceerno mouhammadou amin ly e ko taari ɗum kala ene jiya e gardidi kabruji men to leydi sénégal ha ɗo ɗo gonɗen laaɗe e kala ñalawma garɗo ne giwa e nder leydi ndi gam yaɓande espagne jamma hanki o laana giwno kam to barñe ko kane yuwi taw koto plasme o gadda yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittali mumen hewɓe mbawi fabede hen ɗum ko subaka hande o to leydi mauritanie jonde goomu afrique banggue hirnangue ko fate banggue énergie woni kuɓɓam gendi leydi mauritanie wawi yuɓɓinde nden jonde tawtorede oɗon jagorɗo ma en ketto hen musidɗo men alhassane oumar mboca to leydi mali koninkoɓe leydi mali ɓe hinde faama kamɓe wallidi men woni société leydi russie groupe wakniére ɓeydi sembe mumen e nder diwan mo Tombouctou kamɓe gawo kala ko ɗon ɓe tolliri drone gulɗo diawa fati ton to kiidal haaɓe jolbini kaɓɓol tingol wonande inde hoɓenen mo mouvement ala jewada to leydi guine konakiri haɗo hen sembeji leydi ndi kala na jiilo jamma e ñalawma wonande on biyeteɗo Claude Pivi mo ganduɗa ko ɓoccitiɗo e kaso Moussa Dadis Camara yaadi mum tata woɗɓe kay duttinama ton to kaso kono kanko haɗo omo yiile kabruji men manaw en ha to Côte d'Ivoire Niger Burkina Faso Souda Tchad Cameroun ma en jahat to Comore Algérie kame jolama jaɓeri musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗen ceerno Djiby Sy ko wittiyanke leɗɗe ko safriyanke safruji fina tawa ceerno Djiby Sy ko jaaɗiɗo ɓalwale danwal kala ceerno Djiby Sy ko laabɗo reedu malaɗo wone cafro rafiji kewɗi ɗe jiida ciirol ceerno Djiby Sy Allah nde luɓri ɗum gandal e mbaw ko yaltinde brosaji kewɗi e rafiji gonɗi e nder reedu tawa seekaka ceerno Djiby Sy ene jogui leɗɗe fannuji tati hen fannu goto sa ƴetti ɗum fodde sappo e tati rafini yalta ma ha laaɓa fannu goɗɗo so tawi a hutorima ɗum fodde sappo e jeenayi rafini yalta ma ha laaɓa fannu tataɓo waddete koye gawri samme walla gawri ndemiri so tawi a waɗi no wiruma ni rafiji kewɗi ne jalta ma ha jiira guite ma ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo wone so tawi a yannama ka miskino safruma ha mbiya weng tawa hay mbuuɗa yoɓani ceerno Djiby Sy ne yawra rewɓe ɗon koɓe sowade rewɓe dartoraɓe ɓe e rewɓe sattoraɓe dewle kala ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen worɓe ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye mumen e on fannu kadi omo jogui leɗɗe biyeteɗe muuɗa hirda ƴetta ɗum joni jiɗɗa hoorema ha no hannirta ni ceerno Djiby Sy ne yawrani ɓen ɓe arsugaji mumen kippi ceerno Djiby Sy ko bawɗo listihara ko indema inde nene ma dokkatamo haala ko nde wone ɓernde ma ha mbiya yoni yiɗɓe wannede listihara noon kala leydi ndi mbawɗa wonde kala continent so tawi on jokkodiri listihara ma waɗe ha no hannirta ni so tawi ko wonɓe nder leyɗele ñamoje franc CFA listihara ko temedde nayyi CFA woni 2000 franc CFA so tawi ko wonɓe leydi Mauritanie ko ujunere mbuɗu kala jiɗɗo waɗnede listihara ceerno Djiby Sy ne jogui numéro orange money ko numéro weeva ko kañum kadi woni numéro makko appel mbatta on numéro noon mbatta ko 78 128 35 99 wonande jiɗɗo jokkodirde e ceerno Djiby Sy so tawi noon ko yiɗɓe jokkodirde makko to banggue WhatsApp ceerno Djiby Sy hutorto ko numéro mum leydi Mauritanie mbatta ko 00 222 47 22 80 84 so tawi noon ko base makko nakcoɗen tawi ɗon mi yii ko biteɗo ceerno Alassane Sy numéro mum mbatta ko 32 62 04 99 ceerno Djiby Sy ne tawi oɗo saaha joni to Agname Siwola galle makko ne tawi dande goudron sara direction mawɗo weevo mo Agname Siwola dendagal otoji jahoji Dakar e dendagal otoji ummiɗe Wuro Sogi ne payi Dakar e otoji ummiɗe Dakar ne payi Fouta ko damal galle makko rewata
ceerno Djiby Sine andi dendagal kilineɓe mum omo di oɗo saaha joni leɗɗe kesi pula e nder ɗen leɗɗen tawe hende leɗɗe ittoje sewra ha laaɓa so tawi a yari ɗen leɗɗe seero ma iwa ha laaɓa reedu ma hecciɗa itta ñonkoto gonɗo e reedu ha laaɓa ceerno Djiby Sine jogui leɗɗe kadi mbaddete koye ata e seeɗa so tawi a ƴetti ɗum dendagal ñonkoto tampere e seero e dendagal faiblesse sexuelle kala ɓeydoje goragu ɓeydoje ndewagu kada ene tawe hen hano hannirta ni ceerno Djiby Sy ko laaɓɗo reedu malaɗo woni mbadden dando faade makko. an jambitowo ɓandu musoru ɓandu jaaɗoru ɓandu wuloru koyɗe musoje koppi musoji keeceji musoje AVC cardiaque moƴƴiƴam dogata e ɗaɗi muɗuma donkuɗo yaade juma e jama e jokkoyde enɗam kala holko jokkodirta koye gorel te heewɓe hutortoɓe ɗum jokkodiri e gorel te kolliti oɗo saaha koɓe jambitanno duuɓe kitale kala ɓe mbi'i alhamdulillah gorel te ko kawisaji mawɗi ko haako iwru ko to koridinoro ari ko wallude e safrude ha moni kala yiito hen hoore muɗuma gorel te a ittat ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam guldam aɗa yara aɗa yiito hen cellal ɓandu maɗa ala effet ala rewam ala haydara ko haako tan wocca ko fewna ha feewi aɗa yara ene lawƴa kala ñabbuji gonnoɗe nder ɓandu maɗa an jiɗɗo jokkodirde e tonggode gorel te walla ni site gorel te janggana hoore maɗa ko jangta e gorel te jahata koto internet a tappa toon www.gorelte.com joni jiya toon ko safrata e ñabbuji cuɗotoɗe ɓalli kala so tawi noon ko tonggode gorel te jiɗɗa heɓde gonɗa koye nder leydi Mauritanie jokkodirta koye Adama Niang ɓuuri andireɗe Boy Nasa on noon mbatta ko 47 85 20 96 walla so tawi koto Sehil Babi gonɗa e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Elimane Ndiaye 46 57 85 92 so tawi gonɗa koto Kay Haydi e ko taari ɗum kala jokkodirta koye Acca Keɓe 46 48 86 walla so tawi koto Nouadhibou gonɗa jokkodirta koye Seyni Niassa mbatta ko 46 53 52 43 so tawi gonɗa koto États-Unis d'Amérique jokkodirta koye Abousso Kawral Fouta Business +1 34 77 01 56 77 so tawi gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Haruna Ngayda 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorel te e jeese men dañen jama kettode kaburuji mon e ɗemngal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam ñalle mon musidɓe tedduɓe mawbaare jeeɗiɗi jolal hitande ujune ɗiɗi e nogase tati yonti kumpital mene ɗemngal pulaar ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Sar Abdullahi Saar mon dulmaji to karallagal weltare TV ha mbawon larde note mon ɓosoje ko musidɗo mon Saydou Abouba mo luksayba gorgola no mbiranoɗen e gardidi kabruji men to leydi Sénégal laana iwna ko to Bargné ɗum koye pecce jammagu oɗo henna beɗɗo nden ɓe gari ha to gadday noon koye Guédiawaye tawete ko ɗon woni ɗo laana mabɓe yuwi ɗiɗo walla ni tato mbasi en pittali men ɗiɗo ko rewɓe goto o ko debbo ko fate banggue ɓe dadiɓe taweteɓe to wahina nim zata kame sapeur pompier jaawi arde mabɓe hewɓe noon mbawi faabede hen gam teskede ɗo saaha mo gonɗen wonande leydi ndi Sénégal ko corti no feewi wonande ɓen fiyotoɓe ɗeɗo henna maaje kaɗɗe hulani ɓe rewɓe sowiɓe ɓe jogui ɓikkon tokocon ɓe sukaɓe ɓe mawɓe moni kala ko jiɗɗo yaltude leydi ndi gam faade Europe beele ɗaɓɓoyde dañal ko heege walla ala ko yidde tan dañal walla holko hefti ndiɗo henna gendi kene fotto wonde temedde tato neɗɗo
debbo e gorko ene tawitono e nder kaɗo henna laana ko kal namdal noona horejo leydi Sénégal hono président Macky Sall woni hanki ko namdi beele ɓeɗo henna yaltoɓe gendi leydi ndi ko marine national mo leydi Sénégal jeeyi yebare walla koko rogui jogade karal manggal karalagal manggal ngam wawde faddade walla ala won maale maalide nder beele ɓeɗo henna sukaɓe mbawa fiyede maaje wi quotidien ɗum woni mawɗo lendi hanki arti e yurnitiraɗe beele heɓa hen ko laaɓi ko jeeyi sababu armée leydi ndi heɓani tigui coftal walla ni hattan wawde kay hadde ɗeɗo henna laaɗe piitoje maaje e kala saaha saka sukaɓe ne jahani jolyo hen siftinde moon balɗe tati jawtuɗe tan won debbo cowiɗo kam jibine laana teno fano koto Espagne jibini balɗe 6 e nder kaɗon laana teni kay laana mabɓe koko paani hewɓe hen jarata ko ndiyam kaɗɗam taw jiida e on suka debbo Sénégal najo jibinnoɗo ɓiɗɗo e maayo on ɓiɗɗo noon maayi koye nder kaɗon laana ko ɗon ɓe beddi ɗum kono ɓen kam dañino yettoyade to Espagne taw kadi jiida e laana gotka nanggaka taw kadi kannene panno hakkude maaje ɗe ha ganduɗa goto kay mayiɗo ne tawitano e nder makka e kala ñalawma garɗo ko corti e jamma e ñalawma kala iwoɓe tufɗe ɗe Sénégal gam yidde kay yaɓande toon to Europe holko jeeyi sababu ɗi corti moni kala ene foti jeyde hen namdal e jaabowol mbete ko enen goni responsable walla ala holko jeeyi sababu walla ɓesguji ɗi koko ɓuuri hen doole walla galleji ɗi ko heege woni hen walla ala sukaɓeɓe koko donkana dañede golle walla ko métier walla koɓe jiyatane mahane gartane jaahaɓe ko ɓen dafti haqqillaji ɗi holko hefti moni kala ene foti namdade hoore mum ngal ɗon namdal beele ɓeɗe henno sukaɓe mbawa tan jofede laamu ngu jofoɗen enen kala koye men nde tawno ko enen jibiniɓe ɗum noon ɓayde ko enen jibiniɓe ko alay saago ganden ɓeɗo sukaɓe jibinɗen ɓe hol fandare mabɓe janggo e hol avenir mabɓe janggo beele jangguinen ɓe métier e gande moƴƴe ɗeɓe mbawi wurdude taw wona tan e kala jamma ñalawma ko dogde wasa pittali mum eɗeɗe henna maaji halkare walla yetto fiye kadi e maaje goɗɗe artire walla watte laaɗi diwoje gartire saabu hankkadi kala jaaɗo so yettima ma artire ha e gendi muɗuma ñalawma hanki o ko ñalawma journée force des armées leydi Sénégal horejo leydi waɗi hen discours mawɗo no fewi kono kadi ko ñalawma battuɗo nogas ɓiijo kanko maw leydi noon hanki wo takkani médaille uji ɓen koninkoɓe jeegomo yanoɓe to laafaji mbulaji to Mali ha goto hen wasi fittanu muɗuma kono kadi maw leydi waɗi hen discours gam hollirde budget armée leydi ndi koko ƴelliti no fewi gartaten koye kofɗe juuɗe ikkada université Cheikh Anta Diop ha ɗo de koko uddi demuɗe mum wonande professeur uji jangguinoɓe kañumenne tawtoyi ɓen étudiaji hollirɓe mette mumen kamɓe noon ko balɗe ɗiɗi ɓe kolliri maɓe kolli hen mette mabɓe nde tawno hitande 2022 2023 on programme gasani haydara ha ɗo hen université o ala kala pandale jiyaɗe beele sukaɓeɓe mbawa jokkude jangde mumen no yiɗirani ɓe erima noon fandare ko ɗum de udditta beele sukaɓeɓe mbawa jokkude ɗiɗon jangɗeli kono ne kadi jangde lesre hande ɓen jangguinoɓe hollitɓe wonandema bat ñalawma hande o école aji mayɗe nder genni ɗi taw ko école aji publique ɗum noon ɓe kolliti kamɓe ɗin syndicat ji toɓɓe ɗeɓe kalduno e laamu ngu ala hen kala ko sina ko wona ɗum ko kadi wonande ɗin enseignant ji jaggaɓe taw kadi ne dumba nde ɗaccitte ko ɓuuri yawde so wona ɗum tan kamɓene koɓe holliroɓe ha hande ko woni e becce mabɓe kala ɗon noon wonanɗo jaagoɗo jangde leydi ndi sofni wonande ngal ɗon nandiral ngal ɓe jiiɗi wadde ko fati banggue hofgo mabɓe e jangde gendi leydi a Sénégal ko fati dossier médical Ousmane Sonko ha ɗo hennade gasani taw ɗum ko caggal nde nanggano Amadou Ba mo Pastef kono ne kadi ne wonde Fatou Bintou Kane suka debbo ɗum koye helle mabɓe Facebook nde ɓe cakti toon ko fati dossier médical Ousmane Sonko ɓe nangganoma caggal nde ɓe ɗaccita ngol nanga ko ɗiɗo woɗɓe liggotoɓe ko fati banggue cellal ɓalli Idrissa Sow Issa Dione ɓeɗo ɗiɗo mbiya teɓ gam hollirede kamɓe kay cakti ko fate banggue wonande oɗon dossier kono kadi ɓe goni koye leskoji luggi no fewi mandataire Ousmane Sonko woni Ayib Daf hanki yehino toon to Sénat kono kadi ruttima toon hande haɗo de ala ko gasi hunde koko wontanimo
ɗaccal buduk badak moɗota ko wokkitta ko heɓata fichier électoral makko beele wo ƴamoya parrainage beele o jeeye sungoji eyyi walla ala kala ko gasi haydara kono kadi suudu ñawore do sediyawo Sonko e yaade mum ne ɗamini dañde polgu ɗum ko 17 novembre ko nden ndun suudu hankino ɗo udditi ɗin dossier ji ɓe kolliti ko ñande 17 ɓe jaltinta konngol mabɓe hollirde so tawi kay ko Ousmane Sonko jeeyi gonga beele artirte e liste parrainage leydi Sénégal jeeyi sumgoji ɗi walla ala beele parti mum artat walla ala aɓe jappi noppi kamɓe kala ɓe paadi 17 lewru novembre so jomiraɗo haaji tokkolda police fawi juuɗe mum e matériel uji kewɗi no fewi ko nonne kadi ɓeena hutortoɓe ɗin matériel uji ne pewna fo biye ko nonne kadi commissaire Lati Diop Sall ɓe tetti kene tolno e 19 million koppareje franc CFA taw fof ko fo biye wonande ɓen dadiɓe ne pewna ɗen koppareje ɗe ndewani lawola Tambacounda région tinama toon cumoji kewɗi kame département ji jonɗi no fewi cumoji tati mantiniɗi hen cum goɗɗo waɗi ko nokku mbiɗa ɗo Patou woni cumoji goɗɗi mbaɗi ko toon to département mo Bakel Koumpentouma nonne kadi ko heewi teskama e ɗiɗo hen cumoji e nder diwan Goudiri dow muɗum kala andaka noon ko jeeyi sababu kono kadi wi noon ko gardiɗo département ko fate banggue région de Eaux et de Forêt woni colonel Mamadou Gaya holliti oɗo saaɓe daari darde tinde langgam haɓade ɗiɗo hen cumuli laddel ɗi ganduɗa tampinino dow ɓuulon kaaƴe ha gaɗa ladde gasi ha laaɓi ko noon kadi toon to Raneru Hudallayi ha fayenma malandu dow mum kala tonne kadi cum bonɗo waɗin toon ha ganduɗa gorko mawɗo nayejo pabornoɗo ɓiyum sumi hen ha nawata hôpital mo Wourossogui ko toon yalteduna ñaɗa set jawtuɗo e ballal Souleymane Diallo toon to Hudallayi ko wana ɗum ko dow galoya tonne kadi ɗen gandi to mawde tonne kadi ɗen gandi ko cum bonɗo ari toon ha ganduɗa kene tolno 160 dammuwol woni ko sumi hen e ballal musidɗo men Nanka FM galoya taw koye Siraji Diallo Ziguinchor Casamance heeɓi débat mo ganduɗa bawɗo taccude maayo Casamance finoɓe tokkolda nokku biyeteɗo tankuto nokku biyeteɗo tankoto escale kame saare beydi fijoɓe ɗo hen finoɓe ɗo hen kolliti weltare mumen ne tawde kolda ya gara ma newonoɓe kono kadi kala hen bag nawata ko 15 neɗɗo so tawi noon felliti jolnude motoji 5 ha 6 nawata ko yimɓe 10 woto diwɗon jeheten ko toon to wuuro teddungo Madina Gounass wonande goomu tambingu jangde wuuro Madina Gounass mbaɗi ziyara galle ceerno goto kala ari ne arde baare leɗɗe bahe leɗɗe timmuɗe gam juurade galle ceerno juurade khalifa o ma en ketto hen musidɗo men cimtola Ahmad Samba Lo to Madina Gounass. Ahmad Samba Lo, assalamu aleykum wa rahmatullah. Waaleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Sar Abdullahi Saar mi saminima kadi mi juurimama mi samini ɗemngal bandiraɓe hettoɓe weltare TV weltare ɓiɓɓe fulɓe andu dene ma Sar Abdullahi Saar gomu jangde mo Madina Gounass ko dariɓe e doctoriɓe jangguinde ɗemgal men ni nol pulaar ɗo e nder wuuro teddungo Madina Gounass hay goto takki ɗum kala e kuuɓal e alet jawtuɗo ɓe mbawi wadde ziyara maɓɓe mawɗo ziyara pattam lamo ziyara addude leɗɗe ɗon ɗo galle ceerno kono kadi e hollude ceerno koye mabɓe e hollude ceerno holto jangde tolni e holto jangde yarata ceerno hono wawi namdade wawi haalnede e jangtol gonɗa ko Amadou Tidiane Kassé gardiɗo gomo jangde o haɓudu ceerno jangde e tolni anuɓe holno poti e hol heeru jangirede e holno jangde tolni e nafoore wonde hen ceerno wawi weltade no fewi kono kadi yamiri miñum ceerno Ibou Oumar ceerno yo wood ko weddi hen yo wood ko jangti hen on kadi wawi yonnude golle ɗe o wawi yonnude jangguine hollira wonde gandal kala ko ngal wonde yo won tan naftowal e diine naftowal e sunna kono gasa joom janggi pulaar walla français walla anglais jamanu hande mo gonɗe ɗo aɗa wawi jangguirde ɗum diine ma aɗa wawi jangguirde ɗum diine Allah o shari Allah wadde noon ɓe kolli weltare no fewi no fewi no fewi kono kadi ɓe kolliri wonde ɗe defte diine ɗe ceerno Djilahdine waɗata kañum e wondi muɗum e wallidi ko kala kuuɓal wadde ɓe itti gomo jangde ɓe matti ɗum e juuɗe ceerno Djilahdine Ba ɓiyiɓe mo ganduɗa mo kooli ko on woni kamɓe goni on eɓe kooli ɗum wadde kala gomo jangde yahata kala gomo jangde waɗata yo disno on yo haalde on yo wallikino on so mbaɗi ɗum tan sikki ala koye jaam tan wona wadde gomo jangde kamɓe ɓe keeɓi weltare mawde no fewi wattede e juuɗe mo ganduɗa ko alaɗe seeremɓe hono ceerno Mahmoudou Djilahdine Ba kono kadi ceerno yamiri ceerno Abdoulaye Kane yo
won konngol ɗi weddi heen on ga weddi konngol baɗi fayida yonni ɗum welti ɗum no feewi no feewi gila ceerno amadou hampade ba addal alkoli pulaar ɗo e majjene gonasa ngam ñaagade ɗum duwaw e calagmo saydou e on saaha 1962 wonno joni en ha oɗo saaha mo gonɗen alhamdulillah min jangge wuttude ngo majjene gonasa ha e nder diwan kala e kuuɓal kamen kadi kolli wiyata mawde no feewi no feewi no feewi kono kadi secrétaire ko duwaw ɗon ɗo caali ceerno jenaga tawtamel kala mbawi weltade sanne sanne kono kadi nafoore gandal holɓuyel gandal e ko Allah haale gandal hu wawi yewtoɗen wawi kadi haale ɗon ceerno hoɗum wawi siftorde mo ganduɗa ko Abdullahi Walla Ndiaye e Alaji Abou Ndiaye ɓe ganduɗa ko dariɓe darde lang ɓesku majjum gonasɗaɓe e ɓamtude nokku o e ɓamtude diwan o e wallodire julɓe kala e kuwal Sabe Sar ko monsieur Amadou Sambalo ɗo e majjene Gonas enen ciftora monsieur Amadou Issa Kebe mo ganduɗa Daka ɓenni ɗo o en ñalde ɗo e nder Daka o wadde lahi ɗum yafom ha nowal janna ɓoy en sakkanadema e duwanadema ko monsieur Amadou Sambalo ɗo to majjene Gonas fewde weltare TV weltare fulɓe andu uddinema Amadou Sambalo golle man jooɗi peewi ko duwaniɗa musidɗo men Amadou Issaga Kebe en mbi allahumma amina ya rabbi ya rabbal bayti takkusana jondo ɗon ɗo galle ceerno ɗo Madina Gounass wuro teddungo kon waktu yoni ha to sunnatu e nder galle ceerno Ahmed Basirou wan kono ne kadi ha to Raba e nder galle ceerno Tidiane Guisse mo ganduɗa remani gerte kono nana hoyɗa ƴakkude gerte kese pula sengi wi to leydi Sénégal paɗen ko to leydi Mauritanie taw en toon musidɗo men Alhassane Oumar Mbotia jonde taw ko goomu Afrique banggue hirnangue ko fati kuɓɓam yuɓɓinama to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie assalamu aleykum wa rahmatullah. wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sar Abdoulaye Saar kaɓe ɓutin ɗo e leydi Mauritanie e ñalawma hande o mawbaare jeeɗiɗi lewru jolal ujunnaje ɗiɗi e nogas e tati battu yuɓɓinama ɗo mbatto sappo e jeeɗiɗijo leyɗele Afrique banggue hirnangue ko yewti e énergie fuɗɗima e ñalawma taw kadi ko hanki o amde jeegom lewru jolal ujunnaje ɗiɗi e nogas tati ha sappo lewru ndu ɗum kadi ko ƴewde fandare e taw kadi ko énergie taw kadi ko e nder kadi kono jeygu mum e oɗon kadi taw kadi ko ɗiɗon région ngaji Mauritanie ha hande ni conférence ko fatte e kadi ɓeydude kono sembe ndenka e nder région ngaji woni Sahel hani taw kadi ko e toon ko hofre taw ko Afrique nde mbiyatde conférence o nodduteɗo revitalisé ko fati le processus de Nouakchott hani e Djibouti taw kadi ko wawde kadi ko yuɓɓino ɗum fuɗɗo ɗum ko union africaine e taw kadi ko wawde wadde wono participation ngaji mum e ɗiɗon représentant ngaji fodde leyɗele nogas mbawi kono tawtorede ɗum fuɗɗima guila ñalawma hanki o ha e jofata koye ñalawma taw kadi ko hande o lamra batte wulla banayi heeɓi taw ko ɗergol ummorade e taw kadi ko joɗini ɗo leyɗele dendude kono Amérique waw kadi wiide kono Mauritanie kono nawnanama kay e kadi e jeeyede e doggol programme AGOA ko fuɗɗoto toon ko ɗen parteji taw kadi ko politique woni landaji politique ɗo e nder leydi kono Mauritanie mbawi kadi kono yuɓɓinde taw kadi ko wiide kono balle patude e wawde kadi nande e toon to Gaza woni Palestine oɗo biyeteɗo kono Oumoul Khayri Mintou Moustapha mbawi kono bagginde taw kadi kono ko ɓe mbawno kono wadde ko e yidde kay ƴewde woni ɗiɗon kettuji wawde rendinde ɓe mbedini on capanɗe jeeɗiɗi hono million e kalis taw kadi kono ɓoyɗo gam kay wawde wallide kono ɓesgu Palestine kanko Oumoul Khayri o Mintou Moustapha o wawi kadi wiide kadi ɗiɗo kadi taw kadi koɓe mbaɗi e fadde kadi e ɓesgu leydi kono pati ha to Gaza e ɓe wawde kay kono noggudeɓe e kadi ko e ɗen caɗele ɗeɓe dañi taw ko Israël wawi waɗa ɗum e ndew lewru kadi taw kadi ko maynu ndu taw kadi woni kono leydi woni lewru koɓe janano e ɗum noon ɓe mbawa kadi waɗandeɓe kadi oɗo kadi fayida e gam wawdeɓe kay hono wallitirade e safaruji mabɓe hani e ko nandi hen kanko noon joguiɗo kono konngol taw kadi kono laamu taw kadi ko Palestine to ko fate kono cellal o wi noon ñande on aset ɓennuɗo woni hoore biide kono bilan o e ɓe redde Israël waɗanno to banda kono Gaza e jeeɗiɗi taw kadi ko lewru taw kadi ko maydu ndu ɗum noon woni yorkoma wawi wonde kay ujunaji jeenayyi e temedde nayyi capanɗe nayyi e jeetati on Palestine aji taw kadi hen ujunaji tati e temedde jeenayyi ko sukaɓe ujunaji ɗiɗi e temedde joyyi e jeenayyi taw kadi ko ɓen ko rewɓe
diwan roso hôpital mabɓe wawi gono hebde taw kadi ko appareil taw kono kesso pol wonande hôpital mabɓe o scanner mo type noddeteɗo kono tomo densimétrie ɗum noon ma waw ko addandeɓe kadi ɗum toon wawde kadi wadde wonɗe gueɗe wi noon ko administration mo hôpital mo rosso oɗo appareil noon ko particulier wawa kono ko fate kono image oni hani e numérisation réunion taw ko x e nder wawde kadi waɗante gono ɓen taw kadi taw soit mbawa kadi wadde toon gueɗe mumen foof toon ko ɗon to rosso to taw kadi mbaɗa taw kadi garani ha ga e lamol konko gam kay woni ɗin kadi rafiji maɓe mbawa wadde toon e gueɗe mabɓe analyse uji mabɓe ɗumi poɗɗi wadde ɗo tawɓe kay ɓe garani ga e lamorgo ngo toon ɗo diwan ha hande rosso kermasen toon de ko toon ko sippoji mbawi wadde ɗon taw koye élevage ɗiba toon lycée ji duppi toon poneji gam wiide kay aɓe majjira tigui rigui jangguinoɓe no fewi de laamu ngo wattata toon haqqille accident toon ha hande ko diwan trasa accident waɗi toon to natirde wuuro bouteille mitte yimɓe hewɓe mbaɗmi hen ko auto ji ɗiɗi mbawi kadi kono buɓɓodirde toon Sar Abdullahi Saar ko ɗum ɗo woni ko dañiɗen e kabaruji men ɗo e nder leydi kono Mauritanie e ñalawma hande o e wonno koye dande musidɗo moon Alassane Oumar Boji gorko mo sallow gam weltare ɓiɓɓe fulɓe andudinama fedde heblo sukaɓe Afrique weltare Ayawo TV. Alhassane Oumar Mbodj gorko mo Sarandogu golle ma jooɗi peewi to leydi ndi Mauritanie no mbiɗa ni ko noon tigui Mouhamed Cheikh Al Aswani hoorejo leydi ndi bismima to galle lamorgo to woni Cheikh Al Islam taw ko ɓiyum woni Cheikh Mouhamed Mahi Ibrahima Niass khalifa général mo Madina Baye kam woni gardiɗo taw kadi ganduɗa ko cetal Union Islamique Afrique ɓe mbawi yewtide toɓɓe jaƴƴi no fewi may garto hen ñalawma janggo so tawi kay jomiraɗo haaji sen giwi to leydi Mauritanie paɗen koto leydi Mali wonande armée leydi Mali koni koɓe faama kame wallidiɓe mum woni société groupe wakkiñere ɓe leydi Russie ɓeydi sembe mumen taw kadi ko sembe tekkuɗo no fewi e nder région mo Tombouctou ha fayen matto gawo ko toon noon ɓe tolniri doronaji gulɗi jaw faade to kiidal ɗum ko caggal nde koninkoɓe ɓe hinde jaam laafaji mbulaji kaɓɓi bagasuji men giwi toon konde en mouvement Al-Jawad mo rebelle heeɓi ɗon fanngini ko ɗon tigui ɓe pukkiɗin doronaji ha ganduɗa ɓen ko kaɓɓuno ha tiiɗi kala yolbiti no fewi ɓe kolliti fandare mabɓe ko addude jaam e kisala e nder bertindi leydi Mali kala to leydi Mali keddotoɗen kene tolno e nogasi ɗiɗo laafambulajo kam woni gañiɓe gañande musde seeɗa kono kadi oto mabɓe woni convoi mabɓe yaɓɓi ko pittol artisanal ngol fettide mabɓe waɗe mabɓe noon gañiɓe sifti noon guila 31 lewru octobre mandiɗo hen ndu koninkoɓe laafaji mbulaji ɗi MINUSMA giwi to kamumen mo kiiɗal gam faade toon to gawo hankkadi haɓɓude bagage mumen yaltude leydi Mali taw koye sifande nandiral hakkude leydi Mali kamne wonde MINUSMA mo loni yoɓe jaltu leydi ndi ɗo e 31 lewru décembre fandu so jomiraɗo haaji to gawo ko bandiji joguitiɓe armée ji kamen paddi werla groupe taw kadi ko ɓen yuɓɓinoɓe jewte e radio ngo Ansego ha fayma to Labzanga ɓen noon gonno koye lawol hakkude Ansego kame gawo ko groupe wonande animateur na wonnoɓe radio wonnoɓe e radio taw ko radio Ansego Labzanga ne gonno e oto ne payto gawo heblo wonande ɓen bandiji yanɓe mabɓe jooɓima fittandu goto ɗiɗo biftama hen oto mabɓe heela bonna ha boni taw waɗi ɗum ko ɓeɗon bandiji arnoɓe ha jani e dow mabɓe hakkude leydi Mali wonde makko ko Zeyne inde makko ko Zeydan aga Sidi Lamine kam woni gardiɗo leñol tuwareken bitegola Chama a Namsa o holliti kadi ko dawriyanke ko windiyanke wo erima groupeaji jamnoɗi sifande Alger 2015 kamɓe kalde ɓe gartata hufde lahal jonde gam artude e kaldigal beele jaam dumiɗo ne dance hen siftinde moon ko ɗiɗo tan jalti wonande ngal ɗo diɗɗal sifande Alger 2015 rebelle mo kiiɗal kame wallidiɓe men gonti rebelle yo hen taw kadi ganduɗa ko umminoɓe fiyande guila 2012 ɗum jeeyi sawo eri beele jaam dumiɗo ne wawa dancede
e ndera leydi ndi gartaten koye gurdam cattuɗam e nder leydi Mali hollitama noon oɗo saaha remoɓe hewɓe mbasi kene tolno e 5 milliards ɗiɗo duuɓi ɗiɗi jawtuɗɗi jeeyi sababu ko ngakkugol carburant kame kuppiraji courant hono no wirno jagorɗo tambiɗo on fannu jeeyi sababu ɗin kuppiraji hande de leydi Mali woni e dow mum ha ganduɗa société ji kewɗi hande guddi demude mum yoga e région mo kayi jeeyi sababu ko ɗin kuppiraji gam teskede guyka mawkani e fourniteur woni ɓen dokkoro kiroɓe wonande on carburant ɗo ƴogete to litre uji kewɗi walla kadi koppereji kewɗe jettotako walla ni on gasoil kewɗo yettata ko leydi Mali ɗum jeeyi sababu hande maaro ne seeri no feewi ɗon do kilo mum goto yahata ha 200 mbuɗu so tawi ko sukara ko 180 so tawi ko tewa ene yaha kilo mum ha 300 mbuɗu ko noon yaari gam teskede ceergol e ɗiɗon fannuji kilo basalle koye on fannu jara jawɗon kilo basalle woni 200 kono kilo maaro ko 120 mbuɗu woni ko jarata sengiwi to leydi Mali paɗena koto Guinée Conakry caggal ñande aset jawtuɗo e no ɗin kumandoji 4 taw ko koninkoɓe leydi ndi laaminoɓe 2009 nde ɓocciti e nder kaso gam ballal commande goto jalti Moussa Dadis Camara kono ne kadi ne wondi Moussa Dadis Camara kame yaadiɓe muɗum woni Moussa Tigbaro Camara kame Claude Pivi mo ganduɗa woni ko yiilede Blaise Ngomo ɓeɗo hen kala oɗo saaha ko wayno Blaise Ngomo kamen wonde Moussa Tigbaro kame Claude Pivi guittama e arme gendi leydi ndi ha laaɓi ha 8 siftinde moon kamɓe gonno jaggue mawɗe 2009 ha ganduɗa ko addi fitinaji haaɓe naati kaso gam fadde ñawoje mabɓe kala sa hettedeɓe kono noon colonel Mamadou Doumbouya waɗi waylo mawɗo no fewi ɗum ko caggal kay nde tellini martaba kene wona 60 koninke gam tumede yebare mumen ha ɓeɗo hen ɓocciti e nder oɗo hen kaso ha ganduɗa ɗoɗo gonɗen on colonel woni a Claude Pivi mo ganduɗa kulɓiniɗo seeɗa moɓe kuuli seeɗa hande ɓoccitiɗo ene dogui ha ɗo hen suwa taw yiitede jafuɗon ko wona ɗum ko noon armée leydi ndi yaltini sembe mum mawɗo no fewi gam yiilademo hanki noon wo tumano koto legal bitegal mafanko ko wona ɗum kono tawi nder commune mo Matam ala kala ɗo ɓe jiilaki hen kono haɗo hen jiilaw tekkugu ene jokki e oɗon fannu to Côte d'Ivoire paɗen Alhassane Dramani Ouattara fodani ardiɓe wonande jayde France 24 e RFI ma ummin kaldigal mangal no fewi ngal kaldigal noon beele kay leydi Mali Niger Burkina Faso France 24 RFI ne wawa artude toon siftinde moon France 24 RFI koko haɗa saktude ni filmude ni kay heddade leydi Mali Burkina Faso Niger gam hollirede kala saha aɓe jaltin toon kabaruji gadduɗi fitina e leydi ndi walla ni saaha kabaruji kedanɗi ɓen saɓitiɓe joguitiɓe armeji walla ni saaha feppidade gueɗe ɗe gonɗani Burkina Faso armée leydi ndi holliti teɓɓiti 39 ɗum ko hanki o ɗum koye ballodiral hakkude police e armée gendi leydi ndi nder 39 hen 16 ɓe guitti pittali mumen heddiɓe ɓe nangui ɗumen ɓen noon ɓe juuki ɗumen koye nokku biyeteɗo Thierry noon tawete koye nder leydi ndi gonno koye fewjo wadde janguji mumen kono kadi oɗo saaha armée leydi Burkina Faso holliti koko ɓeydi sembe mum gam derguidde ɗin pittali derguitoɓe pittali e kala saaha to Burkina Faso keddotoɗen suudu ñawore yamiri accitgol gorko joom ngaalu biftanoɗo guila tan 22 lewru septembre to kadi biftinomo ko ɓen tambiɓe renseignement leydi ndi andaka noon agent de renseignement holko saabiɓe nayimo guilden koɓe moftuɗomo kankon biyeteɗo Kambo Sansa taw kadi ɗo holliri ko yo acciti kono andaka ko jeeyi sababu o nanga e oɗon sifa to Niger wonande ñawore suudu ñawore nde sedde yawo holliti ma arti uddide dossier ji Mohamed Bazoum gonnoɗo hoorejo leydi Niger mo ganduɗa pollaɗo e lefol laamu 26 lewru juillet taw kadi follimo ko laamu militaire ittimo hen mo Dumba toon to résidence galle présidentiel
kolliti noon ko ñande capantati nduɗo hen lewru ko nden ɓe tojantamo sariya sot hakkude makko e ɓen laamiɓe leydi ndi o saaha gonaɗo to Soudan kene tolno yimɓe nogas mbasi pittali men ɗum koye pettugol obi goto e sara jeere nde hartuma ko ɗon on obi fetti ko ɓuuri hewde ko rewɓe e sukkaɓe comme no hecciyanke ni kene foto wonde 15 civil mbasi pittali men e pettugol obi siftinde mon guila 15 avril ken tolno e ujunnaje jeenayi fittandu ittama e ndeka leydi Soudan ɗum koye pelɓodiral hakkude généraux ji ɗiɗi woni Abdel Fattah al Burhana kame hamdoka ko ɓeɗo henna ɗiɗo goni felɓodirɓe toon ngal pelɓodiral saabima hakken tolno e million ngaji jeegomo finoɓe leydi ndi dogi jaltile ndi gam moltoyade leyɗele goɗɗe matériel uji kewɗi boni leydi ndi e oɗo saaha gonaɗo toccata dawriyanke lundiyanke biyeteɗo suuse marsa arti e nder leydi moma kono kadi ɗum koye dogde koyɗe jaam hoorejo leydi Kongo Kinshasa woni Félix Tshisekedi sifande nandiral onde artata beele leydi ndi wonay jaam to bowal laaɗi diwoje ngal ñame ko toon ngal jamena ko toon wa jaɓɓa jaɓɓima toon ko jagorɗo beldal leydi ndi kami jagorɗo tambiɗo communication leydi ndi beele kadi ɓe kuccana dialogue national mo leydi ndi to Cameroun ko jango waɗi tono ko beele ɗo Mamfe kene fotto wonde nogas e ɗiɗo neɗɗo mbasi en pittali men ɓuuri hewde ko rewɓe e sukkaɓe séparatiste en woni angal fonen ko ɓen mbaɗi guɗon jango bongu no feewi taw kadi ganduɗa guila tan 2016 ɓen mbaɗi filnitare mumen ken tolno e ujunnaje tato neɗɗo mbasi pittali mumen kene wona million neɗɗo dogi yalti ɗiɗon nokkuji kala to leydi Afrique du Sud nodditi ambassadeur mum kame goloto mum kala taweteɓe toon to Tel Aviv gam hollirde metti mum ko fati banggue wargoji batteɗe kala saaha taw kadi waɗa ɗum ko Israila fade ɓesguji Hamas naɓe walla Gaza naɓe jehetena ko ton to Comore andama tato taw kadi ko yimɓe heptinaɓe e nder leydi ndi jogorɓe yaade sumgoji ɗum waɗata ko 14 lewru janvier hitande 2024 ɗum noon ko mungini Saïda Solise on ne wonde Mohamed Dawouda kam ne wonde Azali Asumani ɓeɗo hen tato tekkuɓe leydi ndi jogori felɓodirde Asumani noon kañum woni hoorejo leydi ndi oɗo saaha gonnaɗo seppo manggo yuɓɓinama heccanko to layyuna leydi Maroc gon seppo ko manggo no feewi ene wawi taw ko ngol woni goho kono goɗo hen seppo gam hollirde mette mabɓe no feewi e jangu wannogo toon to Semara taw kadi ganduɗa ko capital mo Sahrawiya ha neɗɗo goto wasen fitta num tato gañi hen taw kadi jeeyi sababu ko polisario en Algérie Abdelmajid Taboun Erima wonande plainte ma portu ɗum Israël yeeso cour pénal international gam yoɓade pittali rewɓe e sukaɓe taw koye dow ŋañalde nde waɗata toon to Israël hakkude Israël e Palestine no waɗirta no welda sengi wi jolam jaberi padena Gaza guerre hakkude Israël kame Gaza hande waɗi lewru oɗo henna guerre bonɗo ko fuɗɗi ɗum noon jeeyi sababu ko hande o Hamas wanno jangu mum e bettere gon jangu noon ɓe mbaɗi ɗum koye leydi Israël ha ganduɗa ɓe jooɓi hen pittali 1,400 neɗɗo ko gañi kone heewi no feewi ko nonne kadi hen 350 ko koninke ɓe bifti 150 otage ne tawi juuɗe mabɓe so tawi noon koto banggue Gaza yettima hande o 12 neɗɗo wasɓe fittali mumen ko heewi hen ko sukkaɓe taw kadi ganduɗa ko ene tolno hande o kene wona ujunnaje hewɓe taw ko gañiɓe kene wona million ngaji 2,4 bani adama taweteɓe to Gaza hande ɓe ngala ndiyam ngala ñamde taw jeeyi sababu ko ɗeɗo henna bomboje kala saha pukketeɗe to mabɓe to Biden kamɓe tan yahu kaldi ƴettude pause taw koye armée Israël beele kadi yiilade feere wonde jillu kolaɗo kuuɓala Anthony Blinken jillu makko e leyɗele golfe ngam oɗo saaha ustude tension ngaji ngabbuɗi woto arabeɓe nadde ndeɗo haare wonde hakkude Israël kame Palestine wonande jillu makko o yano toon to Tel Aviv hakkude makko e Netanyahu ɓe mbawi yewtide caggal o yeehi toon to Ramallah hakkude makko e Mahmoud Abbas o yeehi toon to Jordanie hakkude makko e Roua
Abdallah o yehi toon to Égypte hakkude makko Abdel Fattah Al Sisi yehi toon to Arabie Saoudita hakkude makko e roi Salman o yehi toon to Qatar ha to Émirat Bagdad ko noon kadi o wattindi hanki ko toon to Turki ngam oɗo saaha ustude fitinaji ɓerɗe julɓe ɗe kona ɗum konon Turki nodditi ambassadeur mum ha laaɓi suka debbo tokos mo duuɓi nogas e ɗiɗi biyeteɗo Aheta Tamima mo ganduɗa kam woni jaggaɗo e galle mum toon to Palestine taw kadi jagguimo ko koninkoɓe leydi Israila to nokku biyeteɗo Nabi Saleha ɗon ɓe nanguimo waɗani ramallah kanko suka debbo keptinaɗo e réseau sociaux no fewi ɗum noon ko 2015 omo yaranno e duuɓi 14 kanko ganno jungo koninke mo Israila najo onde joɗino e bani ko gorko o ngati ɗum ngatande ɓurde yirlade nder aduna o kala guila nden noon ko joguiɗo kaaƴe kankone o jeeya koye añɓe Israila caggal Israila yiiɗaɓe kanko noon koye réseau sociaux ɓuuri wonde ngam noddude fitinaji e goɗɗum no yiiri ɗum Israila ɗum jeeyi sababu ɓe nanguimo ɓe nayimo saaha mo gonɗen hanki o jeeyama e ɓurde jaynede e jayndeli windere kala musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen no wonno kabaruji garanen kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo moon giɗo moon sehil moon Sar Abdullahi Saar kettimalaki jaam yo jaam Allah hiran en